بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف حفظه الله حتى إن يتكون معكم جيت يا رمضان صفاتنا تورد علينا يوم القيامة دريج كود من فإنت دومن يندرنال في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى ɗo windi ha deftere jawman bo o majjata o acca ɗum o yejjitata hawtaɗo be man fu waɗi malaka en bindi ikra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba jangu ɗerewol kuuɗema deftere kuuɗema heƴi an be hoorema ni hande a horsitowo hoorema jangi ɗerewol deftere to a jangi deftere kuuɗema ɗo an be hoorema ni a heɓtuma toye ɓuri ɗuɗugo kuuɗe boɗɗe na kallude jiiti ya ramadan taqulu lil uyuni suumi ani nadari ila al haram an suumaye a wari aɗum wiya gite suume accine raarugo haram hunde nde har mi fu ɗayetaɗo laarugo debbo jananno ɗum haramum ɗoma laarugo alawra goɗɗo ɗum haramum ɗoma ko o gorko bana ma sona to laru waɗi laruma noon ɗume yottaka dow ñawdaɓe debbo kanko bo to o heɓay gorko bana ma e debbo bana ma ko ñawdowomo laru sey an andi ñawdigo wona ñawda gorko heɓay ñawdowo ñaw woni ha mum ɗo sey debbo ngam laru o ñawda amma sona mum gite daya accina laarugo haram na hin debbo tan ko sukajo gorko boɗɗo ɗo futa a laara darɗe ha fanta ɓe wira arandere ka gacce wala hamu to a fotti be goɗɗo pay a yi gite woodi elewre masin rara ko a laarini a howa gite ma tan jotta ka tata muya ha rara boɗɗo na ñidduɗo nayejo na derkejo danejo na ɓalejo iri limse ɗe o worni o ka walanamo kaƴƴu ka daytat jiiti ya ramadan taɓu an suuma a wari aɗo wiya lil uyuni cuume anin nazari accine raarugo ilal haram fa haram qabla an tubidil malikal allama accu raarugo haram an gite daga yeeso a tikkinayi lamɗo ɗuuɗa andami wa tura dinnara doram nden a jolne yiite jaɓoye huɓɓoye fa suumi anin nazar an gite suuma accunu darde waskabi dam a fi junhi zalam waaja gonɗam nder ñiɓe jemma ñiɓɓunde feere ma aɗo feri a siftora ayibeji ko a waɗi gedde ɗe a yeddi allah ha waɗugo ko o haɗi be accugo ko o wajibini dow ma a waaja gonɗam ma ngam allah ceniɗo on a woyata feere ma wata qulu lil alsun suumay a wari aɗo wi'a ɗemɗe ya lisan sum anil ghibati wan namima hey an ɗemgal suuma accu ñoyre accu baadi goɗɗo ƴamino annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko woni ñoyre o wimo dicruka akhaka bima yakra wolwuki ma derɗa be ko o wañi modi ko garu rahimahullah o wi goɗɗo ñidduɗo dammuɗo ɓalejo nden o tawaka wi amma wayne ñiddiram mi ɓalwi to ɗum gona wiyata to ɗo ñoore on goɗɗo ko ƴamti annabijo e noye to komi wiman ɗon ha maako annabijo wi nden bo a fewani mo fewre mawde wannamima e baadi yaago waadidira goɗɗo be ɓuro waadidira mo be giɗo ha ɗum sabbibina hunde wonde feere accu ɗayta ɗum wa anil fuusi wal bidaa an ɗemgal dayta accunu naftare accunu yoftago
ko yiɗi fof wolwa non ɗo daaya nden kam ɗemgal ɗo ngal daaya fewre tangal fewa goɗɗo tangal fewna goɗɗo non bo daaya ñoyre baadi non kuudi wa anil uhri wal lagwi non ha boliɗe wolo mere bolle on a wolwa ɗe nafatama duniya ɗe nafatama dina an ɗemgal daaya ɗum lisanuka la taskuru bihi aurata mri'in fa kulluka auratun walinnasi alsunu wa aynuka in abdad ilayka ma'ayiban litaquma faqul ya aynu linnasi ayunu lisanuka ɗemgal ma la taskur bihi aurata mri'in ta wolwir be magal al awra goɗɗo ta wolwir be magal cuuɗiɗi goɗɗo so ni woodi cuuɗiɗi ma ko ñidduɗi tata yaha jooɗa lifa ɗemgal ma aɗa wolwaɗi ecca yimɓe kulluka awratu an fu a pat ma al awrat walinnasi ayunu yimɓe bo wodani ɓe ɗemɗe alsunu walinnasi adsunu yimɓe bo wodani ɓe ɗemɗe tawi gonoy a yehi a wolwi kallugol goɗɗo an bo goɗɗo wolwan kallugol ma to nder ka daya wolwugo kalluɗi yimɓe kadi wa aynuka in abdad ilayka ma'aiba yitere ma to ni nde fuɗɗi herma ayibe ɗi taguma ngam a jumma faqul wi'u ya aynu linnasi ayunu wi'u heyi yitere yimɓe fu wodi gite ɗey to a yi hude hallude ha goɗɗo huɓɓu gite ma jeeɗata ta wolwu to a yi kalluɗi ayibe yimɓe a wolwi kamɓe fu ɓe giyan kalluɗi ma ɓe bolwan nden wajita ya ramadan taqulu lil aidi suumi a wari an suumay aɗo wiya o jiiti ya ramadan aɗo wiya juuɗe cuume suumi ayyatuha al aidi allati safakati dimaa wa qatalat al anfus al bariya suumu an jungo cuume onon juuɗe waajiɗe ƴiƴamji bari nafsuuji barriɗi to goɗɗo hiisi ñalomare woore julɓe noye mbari julɓe bana muɗum julɓe noye mbari julɓe be tana julɓe fuu ɓe toñaki ɗum wa qatalatil anfusal baria mbari nafsuuji barriɗi ɗi toñaki ko ɗume nayeɓe tampuɓe ɓe mbawata haɓgo rewɓe ɓe mbawata haɓgo ɓikkon pamaron dañakon anda ko ɗume goɗɗo foti limta juuɗe ko mbari nafsuuji may bakidnoye na wallati hadamatil manazila ala ru'usil abriya juuɗe girbiniɗe mahale yibbini mahale dow ko'e yimɓe barriɓe woɓɓe ñawɓe ma ɗo waali ha dofta yibbini mahol dow muɗum mbari wallati gatalati suyuha wan nisaa juuɗe ɗe mbari dotti en be rewɓe na ɓe kaɓoɓe sakko ha ɓe keɓa ko ɓe ñaama on ɓe ɗaɓitata suumi ayyatuha al aidi ani darb an juuɗe suuma accun fiigo yimɓe wa anil gadli wa anil sarigati wa anil ihtilas accu wargo yimɓe accu fiigo yimɓe accu mbarugo accu nguyka accu jaftugo wiftago hunde goɗɗo wa suumi anil risu juuɗe suumu accuno riswa corruption qabla an yatiya yawmun tughallina fihi bil aglani daga yeeso ñalowmaare wara nde a lullititte be lunduɗe be ge'elle a haɓɓete be ge'elle ɗe jamɗe yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum wa lahum la'natu wa lahum su'ud dar yande nde nafata nde geldi tooñiɓe nafata ko irin geldiɗi ɓe gaddi ha ɓe gelditoro ɓe kisa yangada ɗi nafataɓe wala humul la'natu la'nore wodani ɓe kuudi wodani ɓe wala hum su'ud dari kalluɗum saare wodani ɓe are hallude bo andi yite ɓe jahata yawma naftimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun yawma naftimu ala afwahihim yande min takkata dow kunduɗe maɓɓe
watukallimuna aydihim juuɗe maɓɓe bolwana min wa tashhadu arjuluhum kosɗe maɓɓe seeda bima kanu yaksibun ɓe ko ɓe laati ɓe ɗo paggita. ñande dangal to waɗi ɓi adamajo to ƴamtama o geddo Allah kuuɗe maako ɗe o huwi man o yeddal ma kunna nafalu min suu ɓe wiya min huway kalluɗum kuugal to ɓe ƴamtama ɓe wiya ɓe kuway sam to sey Allah takka kunduɗe bo yaake may kadi juuɗe bolwan kosɗe bolwan kañum on seedata jotta kam yeccan junngo ko huwi ha nokkure ka jayande ni kosgal ha yehi kalluɗum nokkure ka jayande ni leddindi ɓe kuwi kuuɗe man dow toon seeɗa an juuɗe accu kuuɗe ɗe kalluɗe ɗe daga yande man nde waɗay jiiti ya ramadan taqulu lil arjuli an suumaya wari jiita ya ramadan taqulu lil arjuli an suumaya wari aɗo wiya kosɗe suumi anil mashi ila al haram suuma accu yaago ha haram anil mashi fi tariqi diya'in wan nadamati wa dalal suuma kosɗe accu yaago ha yeebaare accu yaago ha nokkure nde a tammilorugo wasmita accu yaago ha nokkure majjane anil rihabi wal iyabi fi maghabbati rabbil fi mugdabati rabbis samawati wal ard suuma an kosɗe accu no dilla lora hakko tikkinta jawmirawo samaji e leddi a yehi ha yaaduma tikkina Allah a lortima tikkina Allah ɗaya ɗum an tilka turugi zamimati lkasisa alhaqira accunu yaago heedi ɗoya toon maɗate alzamima ñigaɗe alkasisa lesɗe alhaqira jawniɗe dede to a fotti be goɗɗo mo a semtata toon ma se a ñukko ɗum kadi Allah wiyama ɗo koni ko yarima toon suumi ayyatuha al arjul hey onon kosɗe cuume summa jiita ya ramadan taqulu lil butuni suumi an akli al harami wa an akli riba an suuma e ɓaawa toon a wari aɗo wi'a deeɗi o cuume accine ñamgo haram cuume accine ñamgo riba onon deeɗi fa inna jasadan buziya bil harami fannaru awla bihi ande ɓanndu ñamniraandu be haram yiite on ɓuri hanndugo be maama nasalullah salamata wal afia suumi ayyatuha al butun an akli al harami wal gishi wal khida'i qabla an talqiya Allah subhanahu wa ta'ala alladhi ya'lamu sirra wa akhfa onon deedi cuume accine ñamgo haram accine gissu jamba accine hida esto daga yeeso fottuki moɗon be Allah mo senu e ɓagare wodani allazi ya'lamu sirra wa akhfa on anduɗo cuuɗi ɗum be ko ɓuri suuɗugo fu mo andi sirri be ko ɓuri suuɗugo fu no a ñokkiniri haala man no a waɗiri ƴoyre ma hunde haram way a waɗi ƴoyre a hoosi a wartini dagi ɗum mere Allah ɗo andi وفي الحديث عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله تبارك وتعالى كل عمل ابن ادم له الا الصيام فانه لي وانا اجزي به يدع طعامه وشرابه وشهوته من اجلي حديث ابو هريره رضي الله عنه وين لا الله صلاه الله جمهور ثبتني yaqulu llahu tabaraka wa taala nulaaɗo Allah mo salatu Allah e jammuɗum tabitani wi Allah momo e mum kuuɓi jiididiri ɓaŋiiɗo ɗo wiya kala kuugal mbi adama fu wodanimo koyna suuma fa innahu li kañum ka wodaniyam wa ana jibihi min woni garjowo ɗum alhaal bo Allah kañum warjata kuuɗe fu o wi cuumiɗo yadaw ta'amahu wa sharaba ɗo acca ñamdu mum e njaram mum wa sahawata acca suunon fu min ajli ngam sabbo yo suumay kamin warjata mo her mum wa siyamu junna fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfusu wala yasqat
suumay ɗum wawarde suumay ɗum darganawal yaake ɓe kawanno be kuri be labbe be kafaje goo woodi laral tekkungal ni ɓe gaɗanno ɓe joga ɓe taɓɓoro balmi be man hande bo ɓe ɗo waɗa de balmi maɓɓe man ko taɓɓata ɗi anti ɗume ɓe wiyata bolwele en dilla professeur antimissile malla bo anti ɗume feere contrabande ɗo wiyete junna amma junna ha ɗo je suumay junna ɗo kayum kam je wirnugo yite on je lahira yite a lahira o anti ɗume den kam yite lahira wala indena bannina ono andi min ka haja ka fama ɗume tan anti enfer sike wiyata anti l'enfer kam geccite am mi anda on to suumay ka junna ɗum bawarde wirnan yite on fa ida kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasqa to laatake yande suuma e gooto mon ta waɗa mo bodal ta o jokkira be goɗɗo fa in gata lahu ahadun aw shatafahu falyaqul inni sa'im to goɗɗo man habdi be maako malla huɗimo o wiya ɗum min omi cuumiɗo qatalahu nafa'ala ɗiɗo on waɗanno nden ka o ka wardi be action mum ɗo ɓe kaɓa noon so o wiya momin omi cuumiɗo noon satama bo o huɗa amma oɗo huɗimo ɗo suuno muɗum o huuta ɗum ni o wiya mo inni sa'i min omi suumiɗo wallaji nafsu muhammadin biyadihi lahulufu fa min sa'imi adebu indallahi min arrihil misk annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi mi hunorake be mo nafsu muhammadu mo yonki muhammadu woni ha jungo muɗum piyagol hundugo suumiɗo ɓuri urugo ha allah dininta urdi misikri mi wiyama ya amadou modi boye to a sooda urdi misikri ma a wadda hen giya yiɗa urdi misku je danejum falel ni mi tan mi waɗa ɓortati ka to a nani no nde weliri ni urengol man ɗo piyagol hunduko suumiɗo ɓuri urugo ha allah ko uri ha allah na ko urata ha min be ma ɗum feere feere li sa'imi farhatani yafrahu wodani cuumeɗo seyoji ɗiɗi ɗo o seyoto ɗum ida aftara fariya bi sawm to yewi o seyotan ɓe suuma e maako wa ida laqiya rabbahu fariya bi siyam non to fotti ɓe jawmi ko bo o seyotan ɓe suuma e maako hadisol boukhari muslim ɓe ɗiɗo fu ɓe wurtinigol boukhari wurtinigol hadisol ujunere e temeɗɗe jeenayi e nayawol hadisol ujunere e temeɗɗe jeetati e cappa e jeenayi e nayi muslim wurtinigol kayen bo hadisol temerre e cappa e jeego e tati e cappa e jeego e nayi ɓe fu ɓe wurtinigol in kitabe siyam ha deftere suumay sarhul hadis wangirki hadisol mana maako fa amma qawluhu subhanahu wa ta'ala amma kongol allah mo sile bagare wodani kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajibi ha allah seni ɗo wi kala kuuɗe ɓi adama fu wodani mo se suumay ka min wodani min warjoto ɗum fa mana o mana man anna siyama sirrun bayna al abdi wa bayna allah suumay ɗum sirri ɗum hunde suuɗide ñukkide hakkunde maccuɗo allah ɓe allah jawmin la yadri annaka sa'imun illa allah wala mo andi a cuumiɗo be gonga ɗo ko ina allah yimɓe ka ɗo yiya a ñama e yaray tan to a suumi no suumorte be gonga mo andi sey allah tan wala ya'lamu annaka sa'imun illa allah wala anduɗo an o a suumiɗo sey allah la takulu ta'ama ija ftafayta an ayuni nnas walakin yaraka rabbu nnas yiyama ko to a wirni a accini yimɓe ni a ñama ñamdu a yara ha ɗo ɗita a ñama a hara yara ɗo ɗita a wurta waya ɗo suumi wala gi'anɗo ma yaake man ɗo sey jawmu yimɓe wa qad tasrabu sharaba ida stafayta an ayuni nnas walakin yaraka rabbu nnas yiyama to a wirni a accini yimɓe a yara jaram
wala giyando ma ya kede amma jawmu yimbe kadu ye falidhalika ihtassallahu bisiyami li nafsi ngam majum wadi Allah hertori be sumay ka be nafsu mum fa yaqulu wa wiya kullu amali ibn adam laku kala kugal bi adama fu wodani ɗum ay bayni wa baynahu hakkunde am be maako wa baynahu wa bayna nnas non hakkunde bi adama man be yimɓe wa huwa mansurun malum kala kugal bi adama ko huwata fu ngal sankitangal ngal andagal yimɓe ɗo gi'a Allah ɗo andi ngal illa siyama fa innahu sirrun min al asrar se sumay kanju ka ɗum cuuɗi ɗum nder kuje cuuɗiɗe aksafahu aksaf non tokki uksifuhu lahu yawma yatini yawmal qiyamah nden mi huncanamo sirri go yande yaake o warantami yande dargal wa ujazihi bi fiili Allah wi mi warjinamo be kuugal maako fa in sadaka mayi aw wattuhu min dhalika dhamai irwa'an min alhawd almawrud to ni o gonɗi suumaago ɗo be am o suumi ngam am o suumi no suumorte mi wattitinan mo iggo e ɗon ka o suumino goo ko ɗon ɗisittamo iggo e weendu joletendu weendu ndu yimɓe tan mi yargo ha mo yari fu ɗon kam etata ha foroy yawma yatisu nnasu wa yasmau nnasu wa yaftaru nnasu wa yatabu nnas nde mi yarnatamo man ha weendu ndu yande yimɓe ɗon ɗata ɗon ka catuka yande yimɓe taƴata ngam ɗon ka go ha warta goɗɗo sa'i huugo ko ɗume yande yimɓe torroto wa man jaahuna asbatuhu min simaril janna mo weelama herɗo jotta kam o suumi goo weelo waɗi mo Allah wi mi harnan mo ibgo e ɓendalloje aljanna furwi aljanna bo wala wakkati feere a mari haaje nden sonkiɗo wooda yawma yuraddu ljai'una inda al abwab ñalomare nde weelaɓe lornete heedi dammugal weelo yande dargal ɗon ka yande dargal ɓuran je duniya no anumi fu fa siyamu lillahi ta'ala wa huwa yajibi suumay wodani Allah ɓangiɗo kanko woni garjowo suumay fa jazauhu afdalul jaza nden ka mbar jaari suumay mbar jaari Allah warjoto cuumiɗo ɓuran mbar jaariji fu wa atiyatuhu afdalul atiya dokkal ngal Allah seniɗo hokkata goɗɗo ɓuran dokke fu wa ahna'uha dokke man ɓurata seynugo wa ahna'aha wa huwa al-qa'ilu subhanahu hanko Allah mo sene wodani won biɗo innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab no yeccagu mon muyɓe ɗo kebbinine mbar jaari maɓɓe ko luuti hiisugo a hokka ɓe lisaafi ni kajaɗo mbar jaari muyɓe ɗo wala lisaafi se Allah andi kerol maari wa fi sawmi tastami'u aksamu sabri asalasa ha suuma en none muñal geɓe muñal tati fu ɗo hawta ton fa haniyan liman sama ramadana li yurdi llaha azza wa jalla fa adraka dhalik kadi sey o wodani mo suumi lewru suuma ngam yardina Allah jaaliɗo mawɗo nden o heɓi non man bo wa amma gawɗum subhanahu wa ta'ala amma konngol maako mo sene ɓangare wodani yadau ta'amahu wa sharabahu wa sahawatahu min ajli oɗo acca ñamdu maako acca njaram maako o acca suuno maako ngam sabbu am suuno andi ko sawi ɗon kam ay bi mana yatruku dhalika kullahu talaban li sawabi oɗo acca bolwa ɗum ɗo fufu ngam ɗaɓɓitago mbar jaari am wa huruban min iqabi e doggugo bo acca e ngada am wamtisalan li amri wa intiha'an an nahi e non misliɗinki umrore am e hempiɗirki bo acca haade am wa talaban lima indi ɗaɓɓitirki bo ko woni her am ko yiɗi mbar jaari ha am on fa jazauhu indil magfira hanko o mbar jaari maako ha am kanjum woni yaafe wa amma gawɗum sallallahu alayhi wa sallam asiyamu junna amma konngol annabijo wi suumay junna ɗum bawarde darganawal fa manahu hifjun min al maasi suumay ɗo reena goɗɗo iggo e gedde warit un min sayyiati suumay ɗo sungila goɗɗo lorna mo o acca kuuɗe kalluɗe
wa hijabin minan nari suumay birnojum hijabun minan nari birnojum yite wa junnatun min ghadabi zabbari subhanahu wa ta'ala suumay ɗum bawarde ha tikkere yawmirawo dolɗo mo so neɓagare wode wa amma gawɗu amma konngol maako fa in sabbahu ahadun aw shatama falyaqul inni sa'im fa in qatalahu hatu ko wino din haɗo ko fa in sabbahu qala ahlul lugati yaqulu bilisanihi o wiya ɓe ɗemgal maako inni sa'im haɗo o wiri to goɗɗo huɗimo ko bo to ndotiri e maako sabba ɗo ka laatan huɗirgo ɓe hunde wonde feere shatama bo huɗgo ɓe hunduko kadi yaqulu o wi'u kadi yaqulu bilisani nden o wiya ɓe ɗemgal maako inni sa'imun fa ida sumta wa ataka rajulun yuridu musatamataka wa muqatalataka wal muhatarata ma'aka fadhakirullah to a laati a suumiɗo nden goɗɗo wari musatamataka yiɗi on kuɗotira to arte o huɗima ɗo ni suuna maako a huuta mo ha ɓedda ha yotta haɓre wa muqatala o wari o yiɗi on kabda wal muhatara o yiɗi jotta ka on yotta ha hunde rentetede hawtade ɓe man fadhakirullah siftinirmo allah wa qullahu wimo inni sa'im min o mi cuumiɗo bimana ittaqillaha fiya fa inni sa'im qul allah ha am min o mi cuumiɗo wa khifillaha fiya qul allah her am fa inni sa'imun min o mi cuumiɗo la ta'tadi ala irdi wala ala mali tata ɓeeta dow neɗɗaku am sakko a ñamanmi neɗɗaku ta ɓeeta dow jawdi am sakko a ñamanmi jawdi wala tatasabbab fi irtidai alayka fa inni sa'im tata boosiɗina tata waɗu boosesel ha ɓeetaki dow am min o mi cuumiɗo wa qad zahaba fariqun min ahli ilmi ila an taqula bi qalbika inni sa'imun wa tujriha ala qalbika woɓɓe feere nder yimɓe andal yahari kalimawol man ɗo anduman on be ɓernde ma on a wiya min o mi cuumiɗo a dogginangol ɗum ɗo ɓernde wata ko o wi patta a jaaɓom wo ka annaka taqulu li nafsika a numma yaake man ka hoore ma on aɗo wolona nafsu ma on aɗo wiya ɗum ittaqillaha fiya fa inni sa'imun fala tajrah siyami jaraha yajrihu fala tajri siyami aɗo wiya hoore ma hul allah heedi am tata musɓin suumayam tata balmu suumayam waɗa ɗum balmere a wona wa amma gawɗum sallallahu alayhi wa sallam fa ida kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yastab to ni laatake ñalomare suuma e goto moɗon ta waɗa moɓodal tata o jokkira famana la yarfusu la yatakallamu bidawa ijjimai tata o wolwa ko ƴewnata moɓodal hakkunde mako ɓe debbo ta o yewta iri gewta man wala ma yugijul garijata jinsiyata wala ko findinta haaje maako mo jinsu haaje maako mo al awra awi shahwa malla ko findinta haaje maako mo suuno moɓoda li annahu fi alamin akhar ngam yaake o suumi ɗo oɗon ha tageefoji feere na tageefoji baɗandi no yiɗi samar ruhuhu wa nafsuhu wa sama qalbuhu yonki maako suumi nafsu maako on hoore maako suumi ɓernde maako bo suumi fala yusiru nawaji assaytani ta o ruññina jonta kam irtoji sayɗan wa makamina sarri fi nafsi e sarriji cuuɗiɗi a nafsu maako ta o urtinano wala yashab ay la yartafi'u sawtu ta sawto maako ɓanta wal yahtarim siyamahu o hormu suuma e maako wala yumari wala yujadil wala yuqasim ɗi fu hafulude ka mana gotel ta o jokkira wala yumari ta o jokkira wala yujadilu ta o jokkira wala yuqasimu ta o jokkira walakin liyahfaji llaha subhanahu wa ta'ala fi hadha sawm amma si kaka o reeno allah mosino e ɓangare wodani ha suuma e maako ɗo ta uwa kalluɗu gawɗum konngol maako wala hulufu fami ahadikum adyabu indallahi min rihi misk la miska illa hulufu sa'im wala urengol urdi fuu ɓa yettata hunduko piyagol hunduko cuumiɗo
wala tiba illa tibu khulufi fami sa'i wala urengol koyna urengol hunduko cuumiɗo inda allahi subhanahu wa taala era allah ɓagiɗo museni o woden wa ammal misku inda khulufi fami sa'ib amma urdi mi sikri ha urengol hunduko cuumiɗo wa mattibu ko woni urdi bal khulufu famihi asan wa mattibu inda khulufi fami sa'imi ɗume ma woni urdi ma sakko ha ɗuɓengol hunduko cuumiɗo wa mattibu ko woni urdi bal khulufu famihi ahsanu min almiski wa adyabu min attibi acina piyagol hunduko cuumiɗo ɓuri mi sikri ɓuri urdi ɓuri urugo dininta urdi li annahu sama fi mardatillah ngam kanko ɗo o suumi ha yerdingo allah wa jaa batnuhu li yurida ma indallah nonnoon wa jaa batnahu o welni reedu maako ko reedu maako weelo heɓi ɗum ngam oɗo muñi ko woni heedi allah ɓagiɗo wa zama arkabiduhu li mardatillah non hengre maako ɓernde maako kañum man ɗo yoori ɗon ka fitinimo ngam dalila yerdingo allah ɓagiɗo fa hayya ala bihada alkhulufi yo yawɗu kadi haftida ɓe piyagol ngol wa marhaban bihi min khulufi ngol jippake ha feesare e piyagol yafuku miskan indallah yawma alqiyama ngol ɗo yemña iri urengol urdi misigri heedi allah yadde dallo fa ya man yuridu an yata'arrafa ala allahi fi ramadan ya on mo yiɗi ha anda ɗo allah her lewru suumay inna rabba ramadana huwa rabbu shawwalin wa rabbu saban andu jawmu lewru suumay ɗo kanko on jawmu lewru juldandu kanko bo woni jawmu lewru ayroɗo suumay fa khifillah fi ramadana wa fi gayri ramadan hul allah nder lewru suumay hul allah ko luuti lewru suumay fuu fa innahu rabbu kulli zamanin wa makanin subhanahu wa ta'ala kanko woni jawmirawo kala jamanu e nokku musone ɓangare woden wastabsir bil gabul seyora be jaɓaneki kuugal ma suuma e ma warahib bi hadha shahr lewru suumay to yetti ɗo jaɓɓudu jaɓɓol bongol wa hawil an takuna min al mutaqina fihi habduni ha a laatano a wona nder limɗinteɓe nder lewru suumay wa min al magbulina fihi habduni a laata a wona nder jaɓeteɓe ha lewru suumay ɓe allah jaɓi ɗum hawil allah yahruja aja shahru illa wa gad atagaka allahu min annar habduni ta lewru suumay wurtani koye na a laata haqiqa allah rimɗinima ibgo e yiite wa gad ataga ragabata min gadabihi subhana habduni hidde ko lewru suumay wurta a laata allah rimɗinima ibgo e tikkere mako kanko mo sene wodani fa inna gadabahu yahibbul muhiqqa fi diyari andu tikkere mako ɗon hena keniɗo ha nder ci'e wa hawil allah yasluha sahru illa wa qad sajjalaka allahu fi sijillil makbulin habduni ta lewru suumay wurta koyna allah windima an o ha deftere windete jaɓaɓe heedi allah alladina kataba lahumul husna ɓen ɓe allah windani ɗum kuuɗe boɗɗe windani ɗum nastugo aljanna fahum la yasma'una hasisa jahannam kamɓe ɓe nanata ko soñño yite jahannam sakko ɓe nastake fahum la yasma'una hasisa jahannama wa hum fima sta'at anfusuhum khalidun ɓe nanata soñño jahannama ma sakko ɓe nastake kamɓe ɓe heedi ko nafsuji maɓɓe suunete toon ɓe nduumoto nder aljanna jo litasba indallahi نسأل الله السلامة والعافية صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين